o lawol o ko lawol gumbel ni yaha hedde jankema han Tambacounda sa yehi lawol misira o lawol misira ko kanko ɓuuri bonde sa surtout o lawol kiddo o kadi lawol kiddo o yahay hedde dasilamme yaha Tamba o ɗo yahay Bambadinka yaha Kañibe yaha Bambadinka après yaha misira o lawol fof hay goto fewani to fof na boni courant kadi simo heeɓi courant e 5 heures ha minuit tan courant coupa mi heɓata kadi ha janggo 5 heures mi après courant heɓa minen ko mi yiiɗi kon état wallay minen mi heɓay goudron mi heɓay courant ko courant e lawol tan manqui minen eyyi sellali kadi hay hôpital kadi bon na manqui ay lekki na manqui anayi de eyyi somo heeɓi ɗum fof na moƴƴi sécurité ala ɗo sona foreɓe kala fof ko e golle mum sécurité e forêt wona gotum forêt kadi ko sécurité mais kono wona gotum aɗande bandiji na heewi o lawol wujugol na heewi o lawol si tawi sécurité na woodi ga joni imo wawi wallude yimɓe bo ami malalu tey bo moytulu dangay ñàkk sa bakkan parce que tey amul yoon yëpp dafa suñu commencé dem Tamba dañoo sonn boo jógee fi 7 heures yoon midi ngay dugg fii amuñu garab bu baax encore amuñu hôpital bu baax war nañu am hôpital bu baax parce que fii oto yëpp fii lañu jaar am nañu jafe-jafe fii dëkk bi vraiment amuñu courant amuñu yoon am nañu jafe-jafe amuñu marché parce que bu mu woowee dimanche misra la ñu dem marché amuñu dara yëpp seer fii amuñu lu yomb daal la sax état yi dañuy ñaan ñi am yoon ay courant ak marché parce que boo amee marché léegi même suñu jaaykat yi day neex ba am nañu restaurant lépp xatt fii quoi l'essentiel dëkk bi vraiment sonn nañu bu baax état bu ñu jàppee fii ñu am courant ñu am yoon baax na. ndungu soir yi meɗen jogii caɗeele eyi affaire caɗeele laawol ala jooni noon courant ala bon so laawol ngol ɗo saɗa yaha Tamba sa heeɓi malade a addi ɗum ɗo hay ambulance moƴƴo ala so wonti ko moto ma walla ya lu oto naɓa ɗum naɓude ɗum ɗo e Tamba tan ko probléme eyyi haalaka ko heddi ɗon noon mbiɗen yiiɗi état o siftoro men saabu Sénégal hande sa ardi e banggue amen a sikke men ala e nder Sénégal foof hay wuuro ladde a tawe no waɗa lawol ha yanoyi eyyi kono ran moƴƴo ala goudron ala ɗumine hande kam minen ɗo public o ɗo ha sabodala ko foti wonde ko goudron eyyi saabu motoji ko rewat ɗo sa waɗi ɗo ran nder hitande o yonte walla lebbi seeɗa taw o fo asike ko goudron taw wawata min wadde supporté eyyi hôpital min walle kadi hôpital ngal min heeɓa leɗɗe pharmacie moƴƴo saabu ayi o cukalel ɗo joni mo gañi ɗo heeɓini ɗum ɗo joni lekki makko ko ha Tamba ko laabi tati miɗe tottora gasani ko mami rutti mi waɗi déplacement moto mi yeehi ɗo ha Tamba eyyi ɗum fof ko caɗele amen min pharmacie moƴƴo min heeɓa ɗum so lawol ngol fewnama tan courant ari foof ma heeɓo eyyi ɗum ne ɗamina hen e meɗen ñaagui état o yo siptor men ɓay koye nder leydi amen jeeya meɗen jogui carte amen komin wotoɓe eyyi ɗo ko min Ibrahima Keita jeeyaɗo Bagadaji commune de Gumbuyel Tamba Dianké lawol ngol so ndungu waɗi vraiment ngol waɗi caɗele no fewi yaha gara ino satti no fewi surtout ndungu o kam hay ceeɗu mo waɗi probléme mais surtout ndungu o kam caɗele ɗe ɓurti lawol ngol heewi gayɗe yahotako ndiyam no heewi partout hay so neɗɗo heeɓi mo sellani karan hewtir Tamba vraiment ɗen caɗele kam ɓurɗo ino wonde mum vraiment ɗum wonde ɗen caɗele affaire lawol surtout ngol ɗo lawol ko ngol woni public amen mawɗo quoi mais so ngol fewan minen ɓurmi koɓe taw meɗen lori no fewi meɗen heewi hen tampere no fewi yaha gara o ɗum noon so ngol fewnama kam vraiment meɗen yiiɗi e laamu ngu e maire ji ɗi darano men e affaire lawol ngol no fewira par ce que no walla population o no fewi eyyi wassalam merci ko woni lawol o boni yaagol Tamba ko forcé argol ko forcé e courant hay hôpital o kadi so ɓe wawi wallu men ton o moƴƴay kono hande courant e lawol o woni dow golle tigui eyyi
silo nyin kuwo wala ben sugularin bi sugula tan ben na bi afalo mu silo nyin na kuwo le te ya fulanjang mu kurang le awani na optalo ni ala ni ay kengande mano wo kenya la bota alhamdulillah inshallah si ala tantu si fana nu jagi yo ani awa wala mun ta fana na kumoti nimme fana si do soto no kala wa kan wala musali ala muhammad